Bandi Mai. Ingani feel the music. Deugaru mama, eya mau bechati ma. Deu bebe ujijaba, uya nyangu halama. Usidaru wodi bati, bitinti nama. Jombajo ari, jombajo. Jabe ho bebe, jombajo ari. Wara wulu kutuwa kina de jabi. Jabe ho bebe, jombajo ari. Ne manyalande depo yonde tori. Jabe ho bebe, jombajo ari. Anne iwa galle nata galle ngela jingal. Jabe ho bebe, jombajo ari. Ne manyalande depo yonde tori. Bismillah jombajo doko galle maso ajabi. Ne ma dindo haiba ma dindo. Jombajo besel do woni galle mao. Wara wullu njoma sehla be ma be gari. Habu berne mande jalala yimbe ma be ngari. Nyangu mauna ni joma mundu maunara. Mino dingare ngela hande yontama. Mino dingare dogo kafu jombajo. Bede badunja bedaro dinga majambado. Jambado nyanyeji bedaro epia baude. Jombajo besel do woni sudumano. Jabe ho bebe, jombajo ari. Wara wulu kutuwa kina de jabi. Jabe ho bebe, jombajo ari. Ne manyalande depo yonde tori. Jabe ho bebe, jombajo ari. Anne iwa galle nata galle ngela jingal. Jabe ho bebe, jombajo ari. Ne manyalande depo yonde tori. Deugal velani rewbe hanbe mbajere. Getting gorkoma nana jabahala achunga chamba da veli gorkoma ombada tanko jodi miji neli maubeda poima sari munyana mutiti na isirabe made jombajo deugal kusutura sibala munyana muturra bo nyalengaran noda koro minya waji noma nyalengaran noda baba nene waji noma Sari munya jombajo. Jombajo ari. Jombajo ari. Ne manyalande depo yonde tori. Jabe ho bebe, jombajo ari. Wara wulu kutuwa kina de jabi. Jabe ho bebe, jombajo ari. Ne manyalande depo yonde tori. Jabe ho bebe, jombajo ari. Anne iwa galle nata galle ngela jingal. Jabe ho bebe, jombajo ari. O wi ko fi alhaali ko tumbiniri en ɗo ko en keɓi ɗo ɓeytari moƴƴiri ko Allah ɓeydani en e bani adama Allah ɗi en yiɗi no feewi sabina nde ɗo jonde ko nde ɗo jonde ko enen tan keɓi nde so a wi malayika si wiyama no femboy a nanta ɗum jinne kadi a nanta ɗi wiye no jinne femboy Rasulul haqqi Allah ɓeydirima mofte ɗe Allah ɓeydirima mofte ɗe Allah ɓeydirima mofte ɗe kanko ɗo woni ɓeydowo diina ɓeydowo jokkere enɗam barka Rasul bil haqqi salam jonga salam
dammo woni ɗo ɗiɗo humi ɗo Samba hono ko gorko de joni ha men darata o kay rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina mi yetti Allah o wi o yetti Allah mi yetti ɓe mawɓe jooɗiɓe ɗo o yetti ɓe ɗo mawɓe jooɗiɓe ɗo ɓe mi yetti en ɗamɗam o kadi yetti en ɗamɗam kadi hande o wi hande yettore wodani Allah yettore wodani Allah en ɗamɗam en ɗamɗam waɗi golle waɗi golle waɗi en ɗam waɗi en ɗam leydi ndi leydi ndi tumanna ɗo tumanna ɗo rewɓe ɓe ɓe mbaɗi golle ɓe mbaɗi golle rewɓe tumanna fulɓe rewɓe tumanna fulɓe ɓe gari fabade ɓe gari fabade denna bo o ala ko waɗi ɗum sona ngal tabital sina ngal tabital ngal ko jokkere en ɗam waɗira ko jokkere en ɗam waɗira nden jokkere en ɗam noon eti ceerno ɗiɗo jooɗi ɗi andi ko Allah haali e nder jokkere en ɗam e nder jokkere en ɗam nde noon mbakkiloɗen nangodiren jokken en ɗam jokken diina men o sa yi ɓe mawɓe enen sukaɓe ɓe eɗen jetti Allah de kala ɗo kawriɗɗen ɓe gara ɓe jooɗo sa adi yiya mawɗo ma a suusat reedu mawɓe ɓe noon miɗo ñaagui Allah yo Allah ɓoyno ɓe yeeso men yo Allah waɗan en kawral Allah danda en ko sakata en cukayel pembeɗangel ɗo ngel ko ɓiɗɗo miñirawo am ko ɓiɗɗo tanirawo am kadi saabu nene o ko tanirawo e baba o ko miñirawo andi ɗo kay ko fof cengɗe ɗe fof ɗi hetti ɗo e nde noon mi yetti Allah mi yetti saare nde kadi hande saare nde ɗo mawɓe wonɓe ɗo ɓe miɗen jettori ɗumen Allah sabu ko tindinta minen tan ko kawral e jokkere en ɗam ɗum noon sa heeɓi ɗum ko ma jetta si jama hawriti ko ma kaala ɗum noon emi yetti ɗumen mi du'anima ɗumen min ñaguima ɗumen duwaw minen sukaɓe ɓe yomin gandu e ɗo mawɓe wonɓe ɗo ɓe ɓe kadi wonnoɓe mawɓe mumen ɓen han jiyaka si ɓeɗo kadi si jiyaka ko minen sukaɓe ɓe gonta mawɓe ɗum noon mbakkiloɗen nangodiren jokkodiren en ɗam ko ɗum mbinomi komi ɓeyda toon kala ko ari ɗo ari e jaam yo rutto e jaam fulɓe tiibi hande en jetti Allah enen fulɓe kala ko kewi hande télé muɗum yaltina fulɓe kala ko kewi télé o ɗi yaltina ɗum hombo addi ɗum ko enen en ɗamɗam nde noon oto goɗɗo ɓuuri en hen kala keɓɗo haaju mo ganduɗa koko foti hollirede kalanen ɓe ɓe gara ɓe tintina en ko ɗum woni ko moƴƴi allahumma rabbi salli ala ngal denna bo o enen o wini haajo eɗen keeɓi ɓeydade e nder enen fulɓe ɓe sabina e nder ndiɗo lewru woturu ɗo min Samba mi darima mi dillini rewɓe tumanna mi yimi ɗumen no min mbaɗ ɓoggol jokkodiren en ɗam kala ɗo haaju waɗi enen fof jokkodiren en ɗam Allah waɗi noon e nder tumanna kala saare fulɓe hande naati e ngol ɓoggol min goni anni e goto min goni miijo woto ko ɗum addi min gimmiɗo min gari duwaw o iwri noon ko saare Guela ha yahanima ha Keneba ko ɓen gari kawriti ɗo tawi sartalonaɓe wonɓe ɗo ɓe wano Banna Balde iwi saare Guela tawi ɗo oɗo Kumba Diawo en e saare Mamadi Umuyel Kande on ɗi immo toon ara ɗo ɓe tawtodire ɗo ɓe jokka en ɗam he fi oɗo denna bo baɗaɗo ɗo o ko weltanade Allah e weltanade onon jinnaɓe ɓe onon cincuno ɗeɗo golle sabina sanani tabital pulagu minen han ko miɗen gabbi miɗen tan ɓeyti fewtinde sikono mawɓe ɓe on tampi hende alhamdulillahi noon han wonani e yettere sabina no Alaji Basi wini ha en keeɓi hen han kala nde kalɗa ɗo janggo bimbi a yiyat ɗum kala ko kalɗa ɗo janggo bimbi aduna fof yiyat ɗum nden noon eɗen jetti Allah eɗen jetti jinnaɓe idinoɓe ɗum wadde ɓe en beltanima Allah en beltanima kadi gonɗo e oɗo programme ɗum woni Samba Guelajo Mbaalo boɗi darani pulagu o
mboɗo darani fulɓe ɓe mboɗo darani enɗam mboɗo darani diina o sabina hay diina kala ɗo diina waɗi oɗo télévision to yaha o holla yimɓe ɓe diina o ko hono jokkirte ɗum noon en calmini en beltima en juurima eɗen ñaago duwaw eɗen mbaɗana ɓe duwaw haja assalamu aleykum rahmatullahi ربنا تقبل منا انك انت السميع انك انت التواب ربنا تقبل منا انك انت السميع اسمه بوبو ما كما سامبا كلا جومبالو اسمه بوبو سارة assalamu aleykum musidɓe amin daaro men ɗo e Fulɓe TV ɗo ko hanno min garanno ɗo ha leydi Tumanna toon to Basse toon area Tundu Basse toon ko addannomin ɗo han ko teppere jaam addunomin ɗo han ko ɗum addumin ɗo ko dargol hoɗagol ɗo yimɓe amin waɗoɓe ɗo dennabo ɗum woni pembugal ɗo Tumanna ɗo saride nde Saretalo pembugal he noon ko nenirawo ɓiɗɗo wiye ko Coumba Mballo babirawo wiye Abdoulaye Mballo Abdoulaye Mballo inniri bamuɗum wiyete Samba Guiladio Mballo ɗo sare talo ɗo wiyete ɗo sare talo Tumanna e nder ɗum ɗo noon annani ɗo mawɓe ɓe kaali ɗo ko gandanata ko ɗum woni leydi gandanta ko leydi talo ɗo e leydi Tumanna ɗo o jaam tan wonɗo e jokkodiral emda wonɗo nde sare ɗo e fonkugol diina o fonkugol aada e cosaan e nder ɗum ɗo nani ɗo mawɓe ɓe jewten ko heewi hen e Fulɓe TV woni télé mo gandanata ko ondiranto aada e cosaan Fulɓe kala ɗo woni hen tundu ɗo kala ɗo woni he leydi kala ɗo woni e aduna o nden noon on calminama ɗo han nene jawali on ya woron no pinɗen tan kay na finan no ɓalli pin hono suka inde nde ko Pettel Balde leydi o to min ko Tumanna ɗo kene Batambaro eyyi yo andu ko adduno on ɗo ngal pembugal ɗo ko paaɓe min gari ngal pembugal ɗo minen rewɓe Tumanna miɗen mbaɗi dental tabiral pulago e nder Tumanna miɗen garno faabade Abdoulaye Mballo miɗen garno ɗum faabade ko ɗum wonno lawol amen hande ɗo minen fof groupe o rewɓe Tumanna mawɗo e suka miɗen mbaɗi groupe dental groupe enɗam tabital pulago e minen e Samba Diawa Alaji Basi Mballo Bala Mballo Abdoulaye Mballo minen battidi he ngal dental e ɗum noon addi minen paabagol addi minen ɗo ko paabagol addi minen ɗo hande bisimilla on jottima jaam yo Allah waɗane jaam e cellal joni onon aada he cosaan ko pulago ɗum ko gandiranta ko ɓooyi hewɓe hen jibinama tawi ɗum ɗo so aada he cosaan pulago ko hanki he han waɗi ko serti walla hono jiruɗon ɗum ɗi waɗi ko serti aada e cosaan o ɗi serti on tuma he joni wona gotum eyyi kono noon wonno artat saabu ɗi arta seeɗa ko hanki ɓurno ɗumaninde han ko hanki ɓurno kono hande kala alhamdulillahi ɗi arti no feewi noon ɗi arti no feewi ha Fulɓe TV ñu waɗi salminanno ɗon ko ɗum jogui ɗo ko kalan ɗo Fulɓe TV min calminani Fulɓe TV miɗen jetta ɗumen miɗen jara ɗumen miɗen beltani ɗumen e nder dental Fulɓe TV he alhamdulillahi rabbil alamina saabu ɗo hande woni weltare molanade hande kala ko wawa waɗede Fulɓe TV ɗi kollira he nder aduna he cosanji ɗi garti hen kalan ɗi en arti miɗen belti he nder ɗum miɗen beltani Fulɓe TV miɗen du'ano ɗumen miɗen jara ɗumen eyyi jawali on ya wuron pini no pinɗen jam tan kay jam tan waali no galleji ni yo inde nde min ko Banna Balde Sare Guela eyyi yo han min jiyon ɗo gari ɗo he ngal pembugal ɗo ko jekkiram ɗon addi on ɗo e jotti ɗon ɗo ko hono jiiruɗon ɗo min jiiri ɗo an ko addi min ɗo ko weltare mawde e kawral tabital pulagu rewɓe Tumanna min jiiri ɗo en
no feewi no weli no weyɗi weli sabu ko pulaagu ɗum holliri minen ko pulaagu min darani min jetti Allah min jetti sasɓe dental pulaagu ngal e nder tumanna hande on hanke aada hande i serti yimɓe noon paalama wadde waylo garta e aadaji hanki ɗi mboppa aadaji hanɗi sabu min daari so a woppi ko gonnoɗa ma a majju ma dutitoɗa ɓawo lamdoɗa laawol ha jiitagol jono min jiiti laawol fi tostan pulaagu o pulaagu no artirta e leydi he min ɗaɓiti ha miɗen jiita seeɗa minen miɗen lamdo mawɓe amen aadaji folo he joni no wonirno miɗen ganduno kono ma min ɓeyda gandal seeɗa joni ko yettere Allah mawde min jiiɗo weltare mawde min jiiɗo ko dental pulaagu tan hawriti ɗo min jaari Allah min jaari on onon ne he gargol moɗon ɗo e notade pulaagu o yo Allah accirena ɓooya juuta ya barke Allah e nabgol aada e cosaan men o yaagol yeeso ɓay ko hanki ɓurno ɗumanide hante han noon tiden en fof eɗen guetono ɗum artiri ko cikkuɗa noon ko enen sukaɓe onon noon ɗon woni mawɓe amen kono enen ɗon jogui mawɓe eyo sukaɓe aroɓe hanɓe e sukaɓe hanɓe aroɓe janggoɓe cikkuɗa ko ka en fonno ɓattade walla hono cikkuɗa ɓen hono ɓe poti wadde pour janggo aada e cosaan o tambo ñiiɓat wallay ko gonga ma lamdima ko poɗɗa lamdo ko sukaɓe poti lamdade mawɓe ɓe aada hanki e aada hande gila e taali ha e tindi koma ɓattoɗa mawɗo ma tinduma talma holluma golle sosan ko wonno folo ande gana ɗum ta wontino aɗa wonti hunde na binda si mawɓe jiiya kan taɗa andi mawɓe ɓe kollinoma fi aada e tosan ko yawtuno hanki ko han eyyi joni noon ko ɗum sukaɓe min paalaɓe hollude ɗo he min aduna andantako aduna ta ardino hotirte ni an ko mawɓe ɓe guito yaade sukaɓe kono yo sukaɓe ɓatto mawɓe ha ganda ko wonno hanki han saabu minen ne komin lamdiɓe mawɓe amen ha han miɗen keddi ɗum e wonkiji amen e kakkilleji amen on calminama on juurama on jettama jaramana eyyi kaw jawe yawru jawale jaam tan fine inde nde min ko Oumar mbiyete Oumar Balde min ko Alaji Basi Mbaalo eyyi Alaji Basi han min jii han ɗo o pembugal ɗo min garɗo han ka jaam tan e jokkere em ɗa min jiiɗo eyyi sifaɗi pembule ni e dewgule ni an si aɗa jooɗi aɗa daara ɗum waɗan ko hakkille ko hoɗum memta yo alhamdulillahi rabbil alamina Oumar hande ɗo ɗo jiita ɗo ko jooɗiɗen ɗo ko cosaan jiyata ɗo ay o denna bo e dewle ko siɗi mbaɗa ko neɗɗo ko miijottoto ko aada mawɓe amen folo min jibina min tawi ko ni ɓe mbaɗata hande ɗo ɗo jooɗiɗen ɗo to mbalɗon to e ɗo ko galle goto wonno no wonno enen fulɓe kayse mawɓe jaaji seeɗa ni yimɓe ɓe daƴodirat seeɗa kono noon daƴodirama kono anneji ɗi fof ko gotum saabu hande so a laari ɗo galle komin woni ɗo ɓiɓɓe ɓe komin woni mawɗo hande minen heddiɓe ɗo ɓe hande komin woni mawɗo te kala ko waɗete ɗo nder galle ɗo ko min daroto komin woni pewjowo komin woni mawɗo sukaɓe heddiɓe ɓe fofo yo to dinnaɓe hande ko ba am Samba Mbaalo Samba Guelajo Mbaalo kanko hande heddi to Dufol hande minen dinnaɓe hande min ngala baba ko yawti on ɗon sa yi hande eɗen jooɗi ɗo ayi ɗe o pembugal ko jiita minen min jibina min tawri ɗum mawɓe ɓe ko ɗum wiyete aada e cosaan neɗɗo noon kala ko tawruɗa mawɓe maɗa e ko moƴƴi ko ma gabboɗa ɗum wota a woppu aada woppetake eyyi dewle en ko jiyata ɗo fo dewle ɗe foof ko aada e cosaan ɗum min tawri mawɓe ɓe ko ɗum waɗi ha joni miɗen gabbi ɗum te min boppata ɗum si Allah artulam ɗo jaaɓi e nder yewtere ma a haali aada e cosaan ko gandanta on boppata ɗum ko ɗum tawɗon te sa daari aada hanke aada han waɗi ko serti walla ko aada hanki o tan wonno ɗo han ko noon alhamdulillahi Oumar aada hanki o e aada hande o no serti saabu hande ko jiyammi joni sukaɓe ɓe no mbaɗa ko e ko wonno on tuma ko wona gotum saabu a yii ha joni ko wonno on tuma ko noon minen min boppani ɗum saabu ko haade min boppude ɗum min tawrani dinnaɓe ɓe ɗe boppi ɗum yo a yii dimba o ko arata ko a yii o tiggima wudere nde to hoore a yii debbo na heerimo yeeso ɗe ƴefti cukayel ngel ɗum woni minirawo gorko o on woni gorgol o ko gorgol o ƴefti bobo o dimba o iwtori ɗum ɓaawo
a faami ko ɗum woni aada e cosaan ko ni min tawruno mawɓe ɓe ɗi mbaɗa ko ɗum taki min boppani ɗum ha joni miɗen gabbi ɗum ko cukale ɓe tan e woodi faalaɓe sansude ka en kono noon minen no min tawrini minen min mbawta ɗum woppude no tawno mawɗo amen o woppani ɗum o woppani aada e cosaan sabu so a yii hannde ɗum ɗo fof no waɗe he o télé no waɗe ko yo aada e cosaan o wurtu arta ɗo wonno ɗo kinno mbinoɗo ɗan woppa han o heɓito aada o nanga ɗum ɓe moppanoɓe ɓe nanga aada e cosaan o ko ɗum waɗi jiiɗa debbo o tiggo wudere nde so ari o okke cobbal o okke goro o yaada e muɗum eyyi ko ɗum woni dalila muɗum e nder dennabo ɗo gili ko ɓiɗɗo ko fembete ha ko mbaalu wala foof ha fayda gasi min nanani ɗo musique min nanani ɗo birdi bardaji te ɗum ɗon ne mi sikku nda taw bokki ko gandiranta wona ko aada e cosaan waɗatno hanki ɗum wayno ɗi musique ji hikka ni e ɗi musique ji o génération o génération mo bonɗen ko hoɗum keɓɗa ko kala Oumar ana sa yi en nanani ɗo musique koko mbimami ko minen ko aada mawɓe ɓe nomin tawrunoɓe ni ko noon woni komin gabbotta par ce que joni so a laari e musique ɗum wona e cosaan tawa ɗi setoji pour gabar bobour babar ɗum wona e aada e cosaan tawa ɗum ko ñemmingol tubakiri won ɗum noon minen min ñemminta tubakiri minen komin gabbi koko min tawri mawɓe amen ɓe ko fina tawa o ko ɗum woni komin gabbi min mbaɗa aada e cosaan a yiya neɗɗo siroya ceɓe ara o waɗa e mbeɗu o adda ɗum fof ko mawɓe ɓe min tawri ɗum min mbiyata loccito on woni gorgol o on kadi jiiɗa ƴeftata cukayel ngel arda e dimba o ko ɗum waɗi minen ko ɗum waɗi jiiɗa a nanani ɗo musique a nanani ɗo haydarata eyyi ko ɗum keɓɗa ko kalanɗaɓe sukaɓe hikka e sukaɓe o cosaan enaka o génération mo bonɗen ɗo ɗum woni o ɗi comme génération mo bonɗen ɗo ko ɗum keɓɗa ko kalanɗaɓe sukaɓe he min ko jamiranmi sukaɓe ɓe hande jamanu o hande no ɓe gabbo koɓe tawi ko cosaan aada e cosaan no wonno min tawi ɗum ɗi mali minen ɗi addani minen firtare ko jamiranmi sukaɓe ɓe tan koɓe gabbi ko yoɓe boppu ɗum ɗon ɗum ballon e miski ɗum wona aada e cosaan ɗum tawa kay aada e cosaan de minen ko woni aada e cosaan ko so kikiɗe yoni jaaha cakkitoyeɗa nayi bamma gadda kuma nayi maɗa so weeti jaaha wuuro jaaha ɓortoya nayi maɗa ɓira gadda keddam to galle ko ɗum woni ko enen mawɓe min tawri mawɓe ɓe kono sukaɓe ɓe ko jamiranmi ɓe tan koɓe gabbi ko ɓe gabboto ɗum ha ɓe goora ɓe koccoyta ɗum to ɗo yarata ɗo ko ɗum taki noon sukaɓe ɓe miɗo yamira ɗumen yoɓe gar ɓe gabbo komin tawri mawɓe ɓe ko ɗum woni aada e cosaan o eyyi ko ɗum woni toon Oumar a jarama a jarama Oumar jarama tigui mi weltima mi salmini on onon fulɓe tiibi mi weltanima on no feewi on gacci ko mbaɗa toon foof on gari tawtorede ɗo e mi jarni on mi du'anima on e hoorejo mon mo garduɗon o ko ɓiɗɗo am ɗum woni Abdoulaye Mbaalo komin woni han baba makko e on gargol moɗon ɗo mi weltima ɗum no feewi te mi du'anima on gari e jaam kadi ya on dutto e jaam e baɗɗo o saabu o télé fulɓe ari e nder aduna o ɗum woni baba am Samba Mbaalo Samba Guelajo Mbaalo mi salmini ɗum to France mi salmini e hoddiɓe mum e kala gabbiɗo e golle ko o waɗata ko gabbiɗo ɗum fof miɗo salmina miɗo jarna ɗumen miɗo du'a ɗumen musidal ngal kala ko won France wonɓe ga yo jooɗiɓe to yo fof miɗo salmina ɗumen fuɗɗi gila e Sali Alaji Saliya Sow en kaw am Lamine Diawo en e Boudi en e hanama Alaji Moussa en e Sare Alpha naɓe Ñamanar naɓe kala gonɗo France toon e miɗo salmina ɗumen debbo e gorko Kumbayel en Hadja Meta en fof miɗo salmina ɗumen e kotrawo amen na ɗo no wiye Michael Balde kanko kadi ko kamɓe fof won France toon kono hande o ko ga o woni e Afrique ɗo mo jooɗi ɗo Dennabo ɗo onne kadi miɗo salmina ɗum kamɓe France naɓe fof momi inni momi innani Hadjamata en fof miɗo salmina ɗumen kamɓe France naɓe kala no mbawa miɗo wiide ɗumen tan yoɓe nangodir toon ɓe nangodira enɗam ɗam ɓe ganda enɗam hono muɗum ala goto wawa sodde enɗam eyyi Oumar ko ɗum mbinomi min ɓeyda toon jarama bismillah Nene Dia jaw waali ono pinɗen jamta tano takko Diawo ha pembugal ngal min garno darde ɗo pembugal huɓat ngal ɗo ɗum woni
Amadou Ablaye Mbaalo wanno ɗo pembugal han hono jiiruɗa pembugal ngal ɗo? Jiirum pembugal ngal moƴƴi weli feewi waɗama ko Allah e enɗam waɗira. Ok awa nder ɗum ɗon noon mi hantidi aada o ɗo waɗama ɗo wayno debbo ko mbo addatono ko muurinoɗo eyyi goɗɗo ne woni joguiɗo ɓiɗɗo o on aada hane o aada hanki ko hono jiiruɗa ɗi? Aada hano e aada hanki o wona gotum. Aada mbaɗaɗo ɗo han o ko sosan minen ko ɗum min gandi bobo siɗi yaltine kañƴe nene mum ko ni mbatta si ɓe gayni ɗo nene o ƴetta horde ya wuppoya to woyno ko ha ɗum min gandi aada folo aada folo o ko ɗum minen min ganduno ko ɗum noon minen min mbaɗi ɗum miɗen belti no bete fi denna bo o miɗen belti Allah waɗa cellal e balɗe garɗo e jooɗiɗo e jahowo fof Allah waɗan ɗum cellal e balɗe joma galle o ya Allah okku ɗum cellal e balɗe barke ko rondi minen ya heɓ rondotoɓe miɗo jara Allah miɗo jara julɓe ɓe miɗo jara joma galle o mi weltima no bete na seeɗa aada meɗen aada amen bo min gandi o ko ni wowi yarude ha joni noon ayat jo aada jo o ɗum woni aada jo o ayat fayda sukaɓe ko heewi hen ɓe gacca ɗum wayno ɗe dewgol en ni ayaɓe mbaɗa radio ji woɓɓe mbaɗama gadda setoji walla ɗe pembule woɓɓe mbaɗa sifa radio ji e setoji aada hanki o ko noon wano walla? Aada hanki o wona noon wano aada hanki si dewgal ari ko futuro jowngo nayi laalel jownete yimɓe gara paabe kono radio wona aada folo minen ko min gandi ko minen ko jownuru naalel kikiɗe debbo siko debbo ko futuro okkete wudere ko gorko ko futuro okkete wudere si ɓeɗi gaddoya debbo gorko joɗɗine muure gude cuddaje du'ane daneji gude daneje waɗe basal fiile minen ko ɗum min ganduno jiidundum naalel tenen talata fof koko hiirete kono jiidundum wona radio wona mobile minen ko ɗum min ganduno aada folo joni noon aada han ono jiiruɗa ɗum ni sa miijima aada hanki o ko hono ɗum wata he maɗa an ko ɓernde ma ko hono wata he ɗum noon mi simnani o sen ko ɓernde am nde uddata mi yiɗa haynande ɗum radio mi yiɗa nande min ko mi jinmi nan ko jiidundum tamaji he ñañeji min ko ɗum jinmi nan mi wawa gaɓɓide kono simi nani ɗum hay simiɗo waali mi immoto mi jooɗo ok joni ko ɗum keɓɗa ko mbajiɗa ɗo ɗum woni o ɗum ɗe sukaɓe o han o ɗo ni ɓay ko wayno aada e cosaan ni ko hoɗum keɓɗa ko kalanɗaɓe ko konngol ngo kalanɗaɓe nana ɗum kay ɗum woni sukaɓe o jenere ɗum woni o ɗum woni mo bonɗen ɗo han sabu na yat joni yimɓe mbaɗa dewgal ha para i gadda ɗumani wiyete sedji en to en waɗa weedin ɗum ko comme affaire ɗum tubakoɓe ni joni an sifa waɗoɓe ɗon ɓe ko hoɗum keɓɗa ko kalanɗaɓe tata ko fulɓe walla ta ko seɓɓe ko ɗum keɓɗa ko kalɗa sifa ɓen ko keɓmi haalde sifa ɓen simi haalaniɓe ɓe nangata haala ko ɗum hatta mi haalde joni yoɓe jaal yoɓe gacci koɓe mbatta ɗon ko ɓe gabba aada e cosaan mumen ko waɗete ɗo kona koko ɗum mbiyata eyyi comme sifa ɓe jiita ɓe gandata han ayat woɓɓe hewɓe so ɓe ɗaɓɓi rewɓe an so ɓe ɗaɓɓi rewɓe a jiyaɓe mbaɗa tubakori affaire tubakori ɓe gacca aada e cosaan eyyi joni an ko ɗum keɓɗa ko kalanɗa ɓen sifa mi haalaniɓe mbiɓe no min gabba sosan ko ɗum tan mi haalata ba ɗum tan aada e sosan e jaajeji minen hay galle amen ɗo ɗi waɗa kafo minen ko ɗum min mbaɗata ko jo seeni ari ɗum no ko aduna o fof hunde ari e aduna a wawta wiide a watta ɓay ko ɗum waɗete kono on tuma wona ɗum andano kono noon jo koko ɓe gandi ko he ɗum jahete iyo jarama nene jaweta Ja.
yettode inde nene Adama Sow Adama Sow Adama Sow fulɓe TV salmini eyi salmitima ɗum hande ɗo komin garan ɗo addomin ɗo ko pembugal addunomin ɗo ɗum woni pembugal Abdoulaye Mbaalo ɗo Saare Talo ɗo min gari min tawi ɗo jam min jii jam min jii jokkere en ɗam joni an ko ne jiiruɗa o Dennabo ɗo ni han ko hoɗum keɓɗa ko kalanɗa yimɓe yo Dennabo ne jiirumi o Dennabo ni taw folo ko duwa o idi min calmini dental ngal fof min calmini julɓe ɓe fof miɗen duwano ñaagui Allah ya Allah okko on cellal okka on judde balɗe okka on moƴƴude battande danda on kata do Allah humto haajuji moɗon bobo Allah wurno waɗa barke minen kay ala ko min jiiɗo sina min du'ima min beltima miɗen belti ka toranta o han wano no goɗɗum ni hayso wiyama nene mum majji nene mum majjani minen fof neniraɓe miɗen ɗo kawrude min miɗo ɗo min Adama Sow miɗo ɗo Mariama Sow ɗiɗo Ami Sow ɗiɗo Kumba Sow ɗiɗo Labe Sow ɗiɗo min calmini dental ngal sina weltare e duwaw miɗen ñaagui ya Allah nabru ɗum yeeso ya hormanulaɗo ko musidɓe suka gorko walla suka debbo minen suka gorko o ko ɓiɗɗo amen ɓiɗɗo mirawo amen ko ɓiɗɗo mirawo amen nene goto baba goto amen ko ɓiɗɗo muɗum nene o noon suuɗima kono minen tawaɓe ɗo ɓe ko minen gari min kawri hen e dow weltare amen min beltima min du'ima miɗen ñaago Allah ɓeydu jaam ya barke Allah okku ɗumen cellal yaaɓe men yaaɓe julɓe fof ya Allah hollidiren e aduna Allah junnu gurdam onon kala arɓe ɓe ya Allah timmin cukagu moɗon ya barke salatu fatiha Allah wurna bobo o waɗa e mum barke eyi wattu jiiɗa Dennaboji ni he dewgule ni he aada meɗen o ko hoɗum an sa yi yimɓe mbaɗa ɗin aadaji e cosani fof e wattu dewgal meɗen he pembule meɗen ni hakkille maɗa o ko hoɗum okkatama ko ɗum miijo okkata Allah hakkille ma okkatama miijo ko Allah okkata kam hakkille am ko okkata kam sina weltare e duwaw saabu tagaɗo sa wuuri ha a jibini ha ɓiɗɗo ma diwi a yiwiyama ɓiɗɗo ma yahi ladde weltare go folo tagaɗo ko ɗon fuɗɗi watti wiye ɓiɗɗo ma han ɗin adda debbo ma ɗi naɓe ɗon kala ko weltare ha ñalande han arnede wiye ɓiɗɗo ma han jibini i waɗa Dennabo ɗum ɗon noon weltare ko ha ɗon haaɗi e aduna kadi sa wuuri ha yi ɗin fof a yetti Allah e nulaɗo Mahamadou jarama ono pinɗe tampini na pinani iyo ene inde nde yettode nde min ko Mariama Sow eyi Sinthiane Jidere Mariama Sow nen Mariama Sow hande ɗo pembugal ngal ɗo min jiingal ɗo onen fen kawridi ɗo e jaam ko hoɗum jiiɗon ɗo e ngal pembugal ngal gandanta oɗon eɗo mbawi yewtude Fulɓe TV ngal pembugal komin jii hen sona miɗen jiiɓe hen weltare no min jiiri pembugal ngal ni ko weltare min jii e pembugal he weltare nde noon ne suka gorko ko minen boni neneji muɗum min beltima no bete neneji mum ɗimin tawi ɗo e nder galle miɗen duwano neneji mum babirawo kala Samba Mbaalo miɗen duwano Samba Mbaalo min beltima miɗen duwo jemma e ñalawma Samba he yimɓe galle ɓe kaatu haaju o no ɓe nangiri ɗum ni no min jirini miɗen belti no bete fawti hen Basi Mbaalo miɗen beltane ɗumen miɗen duwano ɗumen eyi yo Allah junnu horma Allah e nelaɗo muɗum ya Allah nabiran e yeeso e nder o programme ɗo ɗum woni han o Dennabo ɗo min jiyan ɗo gangaɓe radio e dilla ɗum noon tata fayda daari aada e cosaan hanki o fayda ko on dal sikkuru on wattu jamanu o meɗen ɗon e ñantano radio ji ko hoɗum keɓɗa ɗon ko kalɗa ko affaire aada hanki o e aada han o e sukaɓe ɓe ko hono ɓe mbaɗirta ɗi aadaji hanki o han hono jiiruɗa hanki e han aadaji ɗi sayi en nanani ɗo radio ɗi dilla joni oɗo Manna TV oɗo o jo falama ɓamtude cosanji ɗi foof kato oɗo ɗi ɓuuri moƴƴude fayda affaire ñañeji en kato oɗo si waɗama ko aduna o foof yiyata ɗum yiiɗa ɗum noon e weltare eyi joni aada e cosan hanki e han ko e an no jiiruɗa ɗum ko gotum na walla ɗum ɓurdi
que a yiyatno joni ko hankini a yiyatno ɓe mbiyama ɗi minen min ganda ko hankinoɓe de kono ono wonno o gandi ko hanki seeɗa kono a yiyat han gonga ɓe dewgol si mbaɗa fayda ko affaire tubakiri ɓurta hewde toon ko hoɗum jiiruɗa ɗon no jiirumi ɗum ni on tuman si tawi dewgule ɗi mbaɗa tano han jaliɓe tamaji ñañeji tawe he aada he kono noon no woni jamanu ngu waɗani e waylo waylo joni Allah falama en ustandi tamaji e ñañeji joni affaire touba ko yawo ko ɗum Allah walliri en joni ɗum falama uytade eyi joni an noon ko ɗum keɓɗa ɗo ko kalanɗa yimɓe laaroɓe ma ɗo han ko affaire pour si affaire ari woni aada e cosaan pulagu hayso wona fulɓe tan siko seɓɓe siko jolɓeɓe ɓay aada e cosaan ko ɗum enen foof tawɗen eyi yo jo ko ɗum keɓɗa ɗo ko kalantaɓe laaroɓe ɗo fulɓe TV han pour faade gomɗugol koye mumen fonkugol ko mumen fonkugol aada mumen cosaan mumen ko ɗum keɓɗa ɗo ko kalantaɓe ɗo ko kemmi toon ko kalanammi ɗumen andi ɗo o tan ɗo ni no waɗirani ɗo tan ɗi foti okorde tawaɓe ɗo ɓe goto fof ɗi foti ɗum junnude miijo mum ngo okora ɗum hakkille kala si a yi aada e cosaan meɗen o ko ñagotoɗen e mbawa ɗum woppude fere kono si a yi tubakiri o ari ɗi wawi ustude e aada meɗen e cosaan o fayda jonon ɗum koko usino ɓete joni ko waɗi waylo waylo ko on waylo waylo jokketen ni usta ɗum ɗa e boppata no ferende kono noon ɗi usti doole muɗum ɓangen aada oɗo fo eyi ha ok joni nena jarama awa fulɓe TV salmini awa ɗum joganɗa ko kalanɗa fulɓe TV ko joganimi ɗumen so wona miɗo duwano ɗumen yo Allah naɓiran ɗumen yeeso Allah junna gurdam mumen moƴƴina battane timmina sukaya mumen horma Allah inilaɗo muɗum yawa on banni ko heewi muɗum ta eɗen kawrita eɗen pija eɗen jala tana lombaki hen e mi duwanima on assalamu aleykum musidɗa jarama maaleykum salam inde nde yettode min ko Hajja Balde Hajja Balde e sartalo Hajja Balde fulɓe TV han arno on darde ɗo e ngal pembugal Abdoulaye Mballo ɗo ko ɗum jiiɗon ɗo ko gappoɗon ko jiɗɗon haala ko mbawɗon haalande fulɓe laaroɓe ma ɓe ɗo e affaire o pembugal ngal jiiɗen ɗo enen foof salamu aleykum salmini fulɓe TV min beltima min du'ima vraiment min beltima ko ngal ɗon ɗo ko no feewi no feewi min mbi o bisimilla moɗon ha ɓurana on to moɗon min jaari Allah min jaari Samba Mballo min beltanima ɗum yo Allah weltana ɗum nelaɗo Mouhammado weltano ɗum minen kay denna bo o sina miɗen belti ɓay ko ba amen innira ba amen Samba Mballo ko on innira min beltima no feewi yo Allah junnu gurdam muɗum moƴƴina battane muɗum Allah ɓoyna ɗum e nder galle he minen komin sukaɓe min mbawa haalata o ko noon noon gogaɓe ɓay mbiɗa ko bamon Samba o innira a wi bamon Samba yo sodan suka mani complet junde ɗe si Allah jaɓimo sodat guure julde minen ɓiɓɓe ɓe codata hakke komin belti ko eyi bisimilla jomi gar ɗo min jiiɗo jokkere en ɗam min jiyanɗo ko wayma birdema baddaji kewani ɗo ni ɗum ɗon noon i wawi foti jangguinde yimɓe hewɓe hen dal jami ɓuuri gonga ɓeya probléme e an noon ko hoɗum keɓɗa ɗo kalanɗa laaromaɓe ɗo han ko faddema affaire aada e cosaan o ni neɗɗo foof neɗɗo ko tawi ko hoɗum hoɗum foti wadde ko jokkugol ɗum na walla ko hoɗum keɓɗa an tigui ko kalanta yimɓe gandanta ko fadema aada e cosaan ko noon de aada e cosaan neɗɗo fof ko cosaan mum ɗo ɓuranta ɗum e aada muɗum sabuna woppugol ko tawi yoɗani hanno aduna men ɗo gonɗen ɗo feere ala ko ma woppa ko tawɗa ko mbaɗa ko a tawani ko saabu hoɗum addi ɗum han ko jibinore nde wayi noon han sa wi a gardatɗo galle maɗo goɗɗo arta wiyama e woppu ɗum e sukaɓe han ko ni ɓe mbayi ay ko ɗum ɓeydi en bonnande aduna woppu ɗum sukaɓe han ɓe fof ko ni ɓe mbayi ɗum tampini ene ɓeygure he sikkuɗa ɗum ɗon si waɗi ha ɓe mbiyatama woppu ɗum sukaɓe hanɓe ko ni mbay joni noon si suka boni han ɗum kon mawɗo fota felede walla ko suka bonɗo ko mawɗo fota felede sabuna ko mawɗo woni toppitake sa toppitima wawano bonde a yi noon ko ɗum fayda joni a daari fayda aada e cosaan o ustima han wade no hankini o ɓe mbiyama ko ɓiɓɓe ɗowtino jinna e mumen te ɓiɗɗo si ɗowtaki jinnaji mum fayda ko haysi jinnajo ferkima ɗon ko kam ɗum maninta ok joni noon an haali ɗo handema wondema
ko jinnaɓe ɓe si a yi ɓiɗɗo hewɓe hikka o ɗum boni han a yama jinnajo topitaki joni noon aada on ustorini o jamanu ɗo ko hono jiiruɗa noon ko tagui ha aada ko usti cikkuɗa ko tagui ha aada o ɗusti ko ɗum addi mbimami ko he tubakiri he gonɗen ko ɗum tagui ha aada o ɗusti tubakiri ndi bappi aadaji meɗen ɗe saabu so tawi tubakiri ndi hewano dowle e meɗen en mbawano ɗustude aada meɗen kono noon aada meɗen o ko ma ɗusto saabu ɗo tubakiri ndi heewi dowle e meɗen jibinande hanki nde jibinande hande wona gotum ko ɗum usti aada meɗen ko ɗum mbajiɗa noon wokaɓe yimɓeɓe daroɓe ɗo ɓe fi aada e cosaan ko faadema aada e cosaan min kay ta ko sago am tan min tan hajja ta ko sago am wallahi min aada am o ɗi ɓurani kam kala sago am e diina am aada am o mi yiɗa ɗo woppude no yaaru yeeso kono noon en mbawatano wadde han eɗen jiiɗi han aada meɗen o saabu na si a laari aada meɗen o a taɗɗi ɓurani en aada gonaɗo o wattu ɗo aada men o yawti ɓaawo kono on ɓuri welde aada gonaɗo o wattu ɗo saabu toon cosaan ɗi toon kala ɗi toon tawi enɗam kadi no woodi han noon ɓuri welde han ñamete kewɗo weeli on tuma noon tawi ñameteji kewani komi cukalelde kono mi nana mamaji am kalanno tawi ñameteji kewani kono ko on tuma ɓurno welde han noon ɗi ñameteji welo ari de kono bono iton mbar o welo na tubakoɓe addimo noon par ce que on wattu ɗon jamaji meɗen ko lacciri ñeele ngal yo joni noon welo ari affaire o sansima joni cikkuɗa wona tubakori ndi tagui ɓe ko ɗum addi sansi ɗum addi mbimami ko ɗum addi sansi e mbawa aada men ɗon e mbawa mbo ƴeftude mbo yaaha yeeso e mbawa so a wona Allah ɓuuri en wallude enen noon kay enen fulɓe ɓe hatta eɗen jiiɗi aada meɗen no kay saabu wota neɗɗo woppu ko tawi yahana ko tawani ke jarama sila nene a jawale no pinɗen jam tan no fina inde nde tan min ko Coumba Sow Sendebo Coumba han ko adduno on ɗongal pembugal ɗo ko addi minen ɗo ko pembugal ɓiɗɗo amen min gare min keeɓi e pembugal e weltare ay min jii aada e cosaan ɗum woni ɗo si neɗɗo noon si a jibini ha a yii ɓiɗɗo maɗa jibini ɗum wonanamma weltare boyi saabu ko waɗi ɗo ko sunna sa heeɓi ɓiɗɗo ko ma mbaɗa sunna o noon mbo waɗi sunna ko ni moƴƴi ɓiɗɗo sa heeɓi ɓiɗɗo ma mbaɗana ɗum sunna sa fembi ɗum muynina ɗum ha haara sa enti ɗum ɗon ɓiɗɗo fuɗɗata yiide mette aduna sa ari ha a naɓi ɗum koyan ɗon kala ko weltare yeeyi koyan a wullat kono artata a weltoto ta aɗo jala si ari ha a joɗɗini ɗum e basal aɗo du'ano ɗum aɗo suddini aɗo du'ano ɗum weltare nde ko ɗon ɓuuri ɗon ko weltare ha kaddi weltare ɗo haaɗe yo miɗen du'ano ɗum noon yo Allah okku ɗum Allah okki ɗum jiidi hokka ɗum jiidi waɗani barke ha naɓa ɓiɓɓe ɓe koyan ara min tawe dewgule ɓiɓɓe muɗum he kala min du'ima ɗum yo Allah tawnu minen nene muɗum tawaka kono nene mum ɗi tawa ɓay minen miɗen jooɗi minen neneji mum endu miɗen jooɗi neneji galle ɗi jooɗi min beltima kaddi weltare ɗo haaɗe min beltanima neneji galle ɗi ha e hoddiɓe saara ɓe fof min beltanima ɗum yo Allah namro yeeso ya barka wattu fof wattu jooɗiɗa jiiɗa ko waynoma dewgule en ni mbaɗa he pembule en ni aɗa jooɗi aɗa daara ɗum waɗa ko hoɗum hakkille hokkatama miijo sifa arta e hakkille maɗa miijo sifa arta e hakkille am so ɗum ɗi waɗa miijoji kewɗi garan saabu a miijoto aada mo tawɗa o ta aɗa yiya on aada ɗi waɗe ta aɗa welti aada mo tawɗa sa yiiɗi waɗe ta aɗa welti o waylo wona tubakiri addani en waylo ko enen mbayli ko e meɗen aada e cosaan mo tawnoɗen ko enen woppi gabbiɗen tubakiri sa woppi ko tawɗa a abima ko a tawani ko tampere wonta hay on tuma cellal on tuma bonnugal ngal han ala ñamde welde on tuma alano kono ko on tuma cellal ɓurno welde noon kala enɗam ɓurno welde han ñamde welde ɗi woodi hunde ɗi woodi enɗam ala cellal kala ala eɗen gabbi ñamateri tubankore ndin ñamateri tubankore wona ñamateri meɗen woppuɗe ñamateri meɗen nde ɗum addi han cellal ala enɗam ala saabu ko kaale han gabborɗen
kala mbo gabborɗa musidɗo ma gabborɗa kaale si kaale huuɓi tan enɗam taƴat on tuma noon mawɓe on tuma gabborano musidal mumen kaale ko enɗam gabborno haysi musidɗo ma ko ha London woni a wakkilto no mbaɗa teppere maɗa nde jaa ha jottoɗa mbiya mi arno larde musidɗo am han ɗum ala han neɗɗo a sagat musidɗo ma e lawol caanga ɗum jawta wana andajo mawɓe on tuma mbattano no han noon enɗam ala ko hanki enɗam wonno haaliɗo affaire ñamete men bo ñamete men o gaccuɗen gabbiɗe ñamete tubakeri ko ɗum wonno ñamete enen cosat meɗen on tuma mawɓe meɗen ko ceeli tew he ojinete he oji liɗɗi on tuma ko ɗum wonno ñamete meɗen mawɓe ceeli tew si nagge warama ɓe waɗa ɗum ceeli ɓe ndira ɗum ha yora une waɗe to maafe ñaame ojinete mbaɗa ɗum to maafe ñaame liɗɗi si ɓe gawoyino ɓe loppa ɗum ɓe mbaɗa ɗum omi guda ɓe ndira ha yora si ɗum unama waɗe to maafe ñaame han sa waɗi ɗum to maafe a okki goɗɗo cukale gore hande joom bantoma ha ñiiƴe maɗa e cola mbiyama ganda ɗum han o magi eɗen ñama ɗum kono wona ñamete meɗen ɓe en ganda sifa magi ñameten o magi addani en muusu koyɗe addani en muusu cokki addani en muusu ɓerɗe addani en hay bulok sifa ñaw fof addani en ɗi magiji kala ko tuba ko addi ko ɗum ɓuuri en welan ko ɓurta en lornude ɗum ɓuuri en welan ɗum ɓuuri en lornu mawɓe on tuma e mawɓe e janno wona gotum on tuma mawɓe on tuma ceppanno ɗo gila ɗo base ha fato to han suka sa wi ɗum no seppu ɗo he saare gila wawta han ɓiɓɓe ɓe fof ko ɓiɓɓe kate on tuma noon ko ɓiɓɓe kate e ɗaɗi e haako mawɓe on tuma ko ɗaɗi e haako ɓurniri siko han ko kate ɓiɓɓe kate wawta wonde gotum aɗo yara kate aɗo pini e posone a anda ko pingueteɗa wawta wonde gotum joni encore ɗum keɓɗa ɗo ko kalanɗa laaroɓe keɓɗa ɗo ko kalanta laaroɓe fulɓe TV ɗo ko fadema ko wayi tanno aada e cosaan meɗen o ko ɗum keɓɗa ɗo ko mbajotoɗa hen ko mbawmi ɗumen tan waajo woti no boppo aada mo tawɗen o aada meɗen mo tawɗen o woti no boppu ɗum hay si tawi boppa ɗum ne woti boppu ɗum feren gabbo aada tubakoɓe ko ɗum addi han yonta han o ala ngal paamal ala pinal ala paamal saabu han yonta han o mo kollata aada folo goto kollata aada folo wiyama miɗo andi ɗum yonta han ɗo mi wiyani ɓe on tuma ɓe kono jibinande sakkitore han sa holli ɗumen aadaji folo mbiyama min ganda ɗum ma a lamdima ɗumen hoɗum wonno on tuma mbiyama min ganda ɗum ko tubakoɓe gabbi boppi aadaji mumen sa woppi adama a bima adama wa anda a tampat ko ɗum noon ɓeydani en tampare ɗum addani en noon kala majjere en boppi aadaji meɗen ko tawɗen en gabbima aadaji tubakoɓe ɗum addani en tampere e majjere yarawane weltima TV salmini mi salmini on kala ko ari ɗo mi salmini ɗum inde mum e yettode mum fof mi salmini ɗum mi du'anima on mi weltima ya en ɓoyɗo hawro ya barke Allah yo Allah darnu galle o Allah moƴƴin koddigal mumen ya barke Allah Allah accida en ha ɓooya juuta on jarama mi salmini Bandi Mike Ingani full of music. Dewgal humama be mawbe chatima Rewbe bewji jaba uya nyangu halama Musidal wondi fati bitintinama Jombajo ari jombajo Jabe hobbebe jombajo ari Wara wullu ko duwa jinnaɓe jaabi jaɓɓe hoɓɓe ɓe jombajo ari